mi wino on ceerno alpha baji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno alpha baji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggal rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno alpha baji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno alpha baji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balle sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pistole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗodiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno alpha baji omo ummi toon to burkina omo joɗi to to dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno alpha baji machallah. ƴeew ma jan mbiɗo mi jogi photoji ma mi yaltina ɗe mi sara ɗum e aduna he fof ɓe jiya ko mbaɗɗa e ko mbanmi an gala ko photoji mbiyata photoji mi itti ɗum ko boyi e téléphone ma ha mi heli téléphone o a yejiti hana a yejiti photoji o tawi vidéo mbatta kam santage an juure vidéo holo gala téléphone am gala tumtida vidéo an kam jaari jaafaɗa noon ka mettuɗi yiƴam kono ko jam e balɗe men ma hatti deeƴi haɗa mati wonko musanno musat kam haydara musani kam jaari min de komi kawma komi babma min resno yaay ma kadi hay tawi jamma goto so dañi probléme har kam foti haalande darami tan yitere babma kadi ɓiyam gorko afam haɗum yiiɗi haɗam mo wondi kono ɗe balɗe jiirumami ni haɗa waɗi ko français wiyata ko souffrir wiyete haɗa waɗi souffrir quoi haɗa buuɓi haɗa anda fof ko woni
kewi Ɓeɗɗo hewani de ko jam tan min sali tan joni yimi jettude gardam do e galle he mi jooɗa jaga haajum yes kono a jagganaki kam tikkere wona dara non e dara kono aɗa wawi jaggude hoore ma kono yeeso ma ngo aɗa aame fijita jalta an kay baaba mono andi hakkunde men welani noon foof wona kono andi ko jinmi chaque jour sa juuli ñaganami anin par ce que min demge no heewi yam oppu jaari faw jaari jaari waɗi jaari waɗani andum moƴƴani eyo ko cukalel ayi fayi kon ko yitere joni noon yimmi ko sa juuli ñaganami enen ko ɗum tan joni noon kono haydara jahma a haɓani bebbe ma haɓani gorgol ma salani on kaɓani baba haydara ko jam d' accord ma ñagan a waɗi noddu yayma wona ɗum fof de oɗon kala téléphone yayma ɗum wawi heɓ téléphone mi waɗanimo nande baba wawi ko ɓooye ligne noon kono joni min somi noddi ɗum boîte vocal tan keɓami kono min joni wonko jiɗmami haalande seeɗa ko wonno aɗani an ka cukalel kono haɗa ƴoƴƴi aɗa jogui hakkille machallah ayi wi machallah machallah a yayma ha joni o dañani gorko de guila min ceeri o dañani gorko elle hay goto humanani ɗum de haal ko an nanami ala mi namdima kam mbile nanani o humanama ala yayma wonta resi yayma wonta resi ha daw maaya par ce que meɗa andi baba ma wonko waɗe yayma ko boni ko ganduɗa yayma dal sa leldima ɗum e lees hay dara wawata dara mbata tan ko toɓo ƴiwonde jangol quoi ɗum noon so tawino o jaaɓi min meɗɗum wawi ittu saabu jungo kala ko waɗi jungo itta te an wawi hen jaggo par ce que min ha joni jaayi wallahi asim somi lelima mi hoyɗata yayma dote maɗɗe la ila billahi ƴeewmi hortoto anda hono yayma wano onon famille mon elle olon sukkonami awde hiwi haala an ko woni gila nene ha joni gila nani ha joni moɗo anduno ko ɗo paada a wari nande yayma a waɗa wiiri wiiri anine sukkonami o galle hay goto wawa changede ɗo henna an mbiyata an mbiyata an goppata nene min mi haalal ma ñande goppanmi ñande warɓe mawɓe lootima ha laaɓi ɓe mbaɗi me kasanka ɓe dondi he mbaɗa allahu akbar allahu o torinimi allah de anani an so tawi muɗum yuuri an hay soko muɗum maayi an nenam ko c'est fini ayi ɗum so yiɗi nannaɗo ɗo e hoore ma he wadde ɓe hakkude amen andi hoore ma an bonni hakkude amen waɗi wona bonnude an mimi ƴeewo pa waynami ma an o ganduɗa a wawani hoore ma mo tottuma nenam pour holɗum onon mo ganduɗa famille mon hay goto moƴƴani ɗo so wona bébé yam onon foof boni momi ƴeewa ha aɗa resa nenam premiére fois moom ko erreur wonno mboɗo andi ka liggonoɗo kam ɗum waɗi jaɓmi ɗum mi jaɓani ɗum sax par ce que nini tan wonno kono an hakkille ma o so wiiɗi jaltina hen ɗum guiley joni anani kam anani kam est ce que anani kam mi nani e kay kono joni an jaari argami an a wawa yiɗ ɓiyam mbalda e ɓiyam no dañama ko weeli min de ami resta nene ma ko joom dañata ko e ma ɗum jiɗmi dañde yumma mbimi ko an e bébé on wona gotum de pour ko wona min jibini on wona gotum on wona gotum seeri lam wa andi hoore ma an noon ko ɗum bonni ma an anda an woni ko anda hoore ma
jaari tigi noon an wi sehlam jog hen momana yammi yayo andi ko woni au instant min au instant comme boddo un peu perturbé andi ko jinmi ina war sikki meɗi yaye ma de ummo an tan ƴewtinto noon ummo yaye ma yoɗani pisino nande safani aɗa andi pisino rewni yano ane costume ma ala wona jaho boîte ni mim o goto wawa dañdoro jaam daña stress ɓe ngara ɓe ɓeyduma stress kadi a finat tan maya Jomen nawli mum oppressé rewɓe galle baba jomen nawli mum jomen nawli mum jomen nawli mum oppressé rewɓe galle baba jomen nawli mum jomen nawli mum Al fati dende galle horema am jom teno fondo rewe ma an dwanu ko teno Jaki jom wawa ndiyam han maji baga ufto ana kun tapen non ana salmat kun gotum ay jaar min ji geej o bufti doyet o buftos ay so yentam min gaccat ha 2 heures du matin ha len non min gardo min ufto ha wel kon on kon seruji ɓaade ko jaari mbaɗɗa neɗɗo ke hino wawi wonde so wiyam ni tan mbiya jaari mbaɗɗa neɗɗo yo wawi wonde jaar ko jeb jangude yam onon jaɓani jangude haydara yam wallam an ko kalanmi ko chaque jour ko kam tan woni jaari ko liggi ɗam so lamde te an jaari ko waɗa fawi ko waɗata ko jaari tagi e tekki man luuɗo dus wuppani ɗe ko laaɓi aɗa ɗum nahno suudam ew kadi ko jaar tan wona hay guppol jaari wawa hay wuppande gorko mum tekki ko laaɓi wawa kadi an haalanta jaari gonga an tagi haalanta jaari gonga neɗɗo lay jaari tan piltata dow hat ɓettan défense kani ko haal jalta aɗa waɗa profito pour idde haalde wona an profitode gonga kalmi andi ko kalmi koko jaari tekki so mbaɗi xet tan walla waɗi luuɓol tan tawat ko yoran ƴette sowe nanne batan waɗa xet ɗum ke jiiɗan haydara hay wasde an wallam ɗum hana koko wasi nahna bewa ɗum wuppe fa ɗum laaɓat comme haalan ɗum yorani wondumi an ka keɓoɗo maayi min kam an kam joom an kam neɗɗo haali jaari kala diwata dow mbiya jaari kam ala kalat ɗum min anda minen gondi dawaɗi ɗi biba jaari tawi wuppi laaɓan ya hema kalnama min mi haalani ɗum de min nder andi mi haalani ɗum hanki ɗo tawnomo jooɗi anda ko joom min anda ko waɗi ngar mi kalami ɗum min ɗum an kam ɗe tekki ɓe guppuɗa ɗe tekki joom ɓe guppa an e guppol wawa o ñammi ma fo e guppugol wawa min mi haalani ɗo andi ma mi haala ɗum o ƴetta tekki lomma faaɗi ɗum ara nahna suuda ma waɗa ɗum haalani aɗan kam so fiinomam an toñ si so jagginom ɗo fiima o nani aɗen kanko wowa ndiyam ana wawa ndiyam he pisino nandanma o ɗuɗɗuma ɗo tan ha joora te ɗum so woodin an toñum min jaari fiya kam min de jaari fiya kam waɗta ɗum jaari ɗum kam andi mi andi an wasa kam andude ha jaari hom kam andi ren jaari ay jaari ceinture noir jangi karaté ay fiyat fop bip hamaya sarrena jaari rek sarrenan jaari waw ndiyam de mandam andi ka mandam majjuɗo kam de wawi jaari kam hom kam andi jaaram suusmi tawa kam e dawa ɗo hom kam puusa ɗo eno pisine ɗum jaari halatani ɗum sah an majji kam wawi jaari majjani kam aɗa jaari yejji ko kollum ɗum ko ɗo ko liggi ɗum ko a yejji ɗum wadde jaari de ha ngaka mi an woni haala ma heewka rek ko miijiɗa ko jaari miijaani ɗum sah no hom kam andi min sen jaari sen fiima billahi ngol lawol fernata an kam jaari ko liggiɗam neɗɗo layi kala guettana jaari défense na an kam mbiɗa jaari ala guinna ɗum jaari woni hombo jaari ke ko liggiyam ha mbayi no mbayi ni jaari ko liggiyam ha mbayi no mbayi ni jaari somi yi suudu mum mi ɗaano somi yi suudu mum mi ñaami yar somi yi suudu mum mi duutitaaki kono an e salmat an gonɗa e ñemmude salmat kam so naari suudu mak har kam jooɗaade nanta lele ha weer jooɗi min hono mbaɗa min hono mbaɗa min an kanko disque dur o ñaamde kono ande carte mémoire ñaamɗa oɗon haala tan haalde won tan e yennude gorko moon eyyi ɗum ɗon tan onon gurdam mon quoi jaari watta noon jaari ko tubaka vrai pollo billahi
kañum sa ari no mbayɗa wayde fof bon mbawɗa wadde fof ma toppite ma feeñ ha para wat fut ko wadde fof so mbiyami no mbiyon jaari ko liggi kam ay neɗɗo to dañat jaam tan ɗon wawi wonde an mati daƴƴata an hettan joɗɗo ar kam ɗum haalan heɗ man hetta te min gueɗel gotel tan musid mi haalanma ayan an tan kam resde ma wayani min noon ko mbaɗ erreur ƴewdinom mais mbeɗa manqueno ƴewdem no feewi quoi ay son ƴewinom normal no waytan ni te an mata anda an l'islam sohimam kaso par ce que an gondiɗen nde min e ma hat ka had dewgal arde aɗa moƴƴuno aɗa nehino aɗa joguino diine kala ko mbimam ɗum mbatta saha sak a fatta ham namdoma haydara mbaɗa kono tin desaɗa ha garɗa e gallo gontuɗa neɗɗo goɗɗo ɗum ɗon amata ɗum ɗon so ɗum ko foti sohede billahi par ce que a puntuɗema hande sima hedde noon c'est pas normal he min tawi change de no mbanomi mi wa'ani noon ni hen par ce que komi tawɗo ko haawi kam an haawi kam e rewɓe ma an kam ka kawɗo kam an kam ni no mbaɗaɗa an kam min kam mi ƴewatmo ñande goo sabi o kam est ce que ko joom omo gandanom idal min change de ɓeɓtawmi ɗo kamen kaawi kam ay toɗɗo kamen kala mi lappatmo fa mi jooɗo dow ma an sallay waddoma hen haɗɗo ɓandi min mbaddata hen eyyi par ce que an wa anna mbanɗa aɗa waɗe menace a wandi ham ɗon nanima e pisino joni hay goto ala ɗo de an walla mi faalama non mbiɗa a faalaki min faalakama a faalaki min aɗa ɗo Tiyo. Jom berkah Krisun? Hah? Angkam, ini pun. Apa benar? Angkai hari mak itu dah kepala ada ulang. Kepala jom galau tu depan so itu. Mana jom tu depan? Untuk depan. Oh, ay hono mani. Naw heñer nde. Heñer ko maw jeydu. On hoɗon jogi ni. Oh, o way kono mbaɗani ko huywerono mani o dawano hirdaki haydara ko waɗi on way tottirde dépense ala ko puccittam guiɗi onon ɗiɗo poti kon ɓoccode koye mon nde haydara ngala no tottirani dépense wallam Barkal ka gambo. min tawi Alon sidi ka gambo. min tawi woni moƴƴani waɗaka barkal fila kay ma. min tawi Baba son mbiɗa moƴƴani haydara barkal ha min ñam gacca ɓe suppoal min tan naati a andi mbaɗa jaari piyata wona jamma kono min kam sa watti kam ɗima ha maya yaltin kam hende anen Ba fekk men? Hey, ɗum ko heñer. Holko ñamata ɗum? Heñer moƴƴandi. an he an ko woni ko dow laale wona an tan jeyi ɗum koni woni yalten haaju haajam ala hen a yiyani waɗat ɗum Barka ka nafiki. naafike wayata kono mbaɗani an abbitade galle an wawi joɗade galle ma Njoɗaki. joɗo galle ma An jeeya gallo. goppa amen min gotto 30 an tagale
min mbawa yabde jam min mbawa ñamde jam min mbawa hittade min mbawa hattade jam te yalla oppu amen min deeƴa min añi mawɗo naafi nen nan hal salma man ñama o wi ñamata o bona won ona ko tiw defa do hen o papa ñam ñam hattaɓe ela ke bolle an madani men de an tubi kam ngel an ko madani men an Hamidou o pamde wotto Hamid jaw alde be gaccawo nani sahara wadde kër mo o wala an somi ɗum ɗo dal tan ngal ƴiyel mami wanma ɗum e yeeso an wonduɗa ko ñakkude fayda wonduɗa tan ko ñakkude fulle e fayda o watti tan nani ndawna awayano podda wajni sa wayno podda wajni ay an kam yedde dossier jam nani ko kayan tuban ko goddinɗa ɗo guito ko aɗa wayno gummiɗo baare aɗa foti renade waɗa fiinde waare ma no boros paɗe ajjen mara yemɓe ko mbaɗa ne tiimi lahal tan nakal an Hamidou wonan kadda mi ñam gacca ɓe ay ɗum wonat ga wiyete mbo e so gonti ɗumen a dayat jot wonat ko nder ƴiyal wiyete mbo ñam gacca ɗumen woto faal ɗumen sax jom ana fa halde sam jom subalene walla walla mas ñam halde sam walla mas ñam min harade barka mi harade mi wa ɗum de ñam fakara mi ñuma ñam fakara lomɗam ɗo kal maaya gande ɓaya waratma an mbaɗa o aspargel he usluge ma de usluge ma de amana jondi ma halen haala ma jom yam acci jegor yendinayam maaro ma ko jaggu ɗum min tay joni kono ko bayam salamata ay onon no beeli mi haaldamo kal biɗo pip mel yummu onon mbawi won do bol tan on gokta yimɓe jam ndax yalla aɗa goɗɗo mawɗo min haalnama tan yal haala ko deƴno haala ko yokdar ko an yiɗi ko an o haali gon an tan ni jata di nder bol omo aɗa hatten ɗum an kay ma jarari de jungo kay so foftani ma ridde wat ñam ele jirodirteɗo an wat kuddar yawo jum ma ridu de elle jirodirteɗo jom mala karo de barkal jom mala karo de maraw an mi ata ɗo hen mboɗo ñam maro mon ha par jom en jawa kam de a wiyat pat a haalta he a deƴƴa a haalta he o kam em takkan bonan takkan ri bonde em takkan ri ay min ɗappano ko kuwa baba camde riiɗi bolde mbaɗɗa jom haala nano riiɗere kam artat koye balgol jomum ɓe woni ngare urnden an boni needi an ne gaccitera barkal ko baba riɗi binda baba riɗi Hamidou min mbeta ri ko baba riɗi a haɓiren bonneede jome haali baba an tatam baba wala fugol man ko baɗɗano ko seeɗa an ɓuri naafiga mbima ko wanma ko seeɗa onota ko ɗakkiɗo ɗummaɗo yaade hen min tawi woni kam wona ka bonɗonede ko tawi woni kelli kaɗo boɗɗoni mbiya ko di yettu ko yema ɗum ka bowal he yettumo bébé